Bana men, o wiya e ɗeɗa lekkeje, copa ɗon salndu moƴƴuru, ngadda. Tan Bedruddin Hasan wi, "He, he, holko mbatton salndu? Salndu, holko mbatton ɗum?" Tan ganda hoore ma, bande men Samsuddi Mohamed wi, "Hamin pegma e salndu he, ko salndu he min pegata ma." Ay ɗeɗo pontoje, Samsuddi Mohamed hollum ɗum pontoje, o wi, "Ɗeɗo pontoje, ko ɗeɗo min peŋirta ma." La Tamba Jere. Tekkere ɓe nder rondake gacce, ñiiri mbelde e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, "La vie est un combat jusqu'à la mort." Aduna ko sippiro ha mayde. Mamma en liɓaka, bamma en liɓaka, ñalawma hande a wari a darima, a liɓaka. Assalamu aleykum, bandiraɓe, musidɓe tedduɓe. On calminama, on beltanama, on mbiyama mbar jaam Allah wone moon. Ha joni ko sehel moon, giɗo moon, jawanɗo moon, User Chief mo gowɗon heɗade, mo gowɗon nande, ari kadi weltinde pittande wono wadde kala saaha. Bana men en gari jokkiranten histoire moon, histoire men, darol moon, darol men mo puɗɗini ɗen ñandene, woni darol Samsuddin Mouhammed e Bedruddin Hassan. Bana men, ñandene Sara yehino ha yummum Bedruddin Hassan ñaame beñe he o faɗɗi. E nder en bana men ɗo faɗɗi nde Samsuddin Mouhammed en mbaddi hen. E on saaha noon o ummi kanko yimiraɗo. Nde o ɗifti nde o wi ɗeɗo beñe ala fof pewnuɗo ɗum so wona ɓiyam Bedruddin Hassan. Oɗo gorko pewnowo ɗeɗo beñe wawa wonde goɗɗo so wona Bedruddin Hassan. Bana men kanko yimiraɗo o wi oɗo wawa wonde goɗɗo so wona ɓiyihu Bedruddin Hassan. Sara yehino ha ɗon dari wi lamɗo so hokkinomo jamma goɗɗo wuuri mo wawa jokkitande ɗum darol ngol. Bana men kanko lamɗo woni Hammadi, omo yiɗi andude holto darol ngol fayi. E nder hen noon o ummi o wi Sara mo hokkimo nguura jamma goɗɗo ha jokkirnamin darol ngol. Bana men Sara yehino ha ɗon dari wadde no Allah sagi min jokkitana bandiraɓe. Joni noon bana men keɗɗen Sara ene jokkiran en darol ngol. Bana men ko adi fo eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Waɗi noon eɗen jettirani Allah nde tawno en jettini fandare nde. Fandare nde wonno ko yen keɓ 1000 abonné, en jettini 1000 abonné. Ɗum fo noon ko golle mon, ɗum fo kadi ko yidde mon sen men User Chief et ses histoires yo yaaru yeeso. Ɗum fo ko wadde mon partagé histoire uji, ɗum fo kadi ko jaggude mon e sen he. Ɗum saabi yimɓe jetti ɗo en. Waden noon min mi ala jobdi mon, kadi mbiyami kadi ko on jarama no fewi nde mbaɗɗon ɗum partagé, nde kolluɗon ɗum yimɓe woɓɓe, nde kalanɗon ɗumen seno ne woodi, yo ngar kañumen kadi jeeye hen. Waddene noon onon jagguɓe hen ɓe foof, amin keftini on, amin jarno on. Ko adi fo noon eɗen beltinira ɓen jaggunoɓe e sen he gila eɗen puɗɗo oɗo équipe jagguɗo hen ha hande ene jokki jaggude hen. Hande en mbawa fuɗɗade darol ngol taw en beltinirani ɓen yimɓe jaggunoɓe e sen he gila en fuɗɗo. Oɗo équipe mo hono mum ala, gila eɗen puɗɗo seno, gila eɗen puɗɗo wadde daari ɗi, ɓe mbi User Chief, koye ma min gondi hande, koye ma min gondi janggo, an kay jofo tan min taƴa. Haalan min tan holko cohluɗa min mbaɗa. On équipe noon ko yimɓe tedduɓe, jagguɓe hen no fewi. Eɗen gadiro noon no weltinirde frère men Abdoulaye Mamoudou Bayri toon to cuuɗi men Hombo. O jaggi gila ene fuɗɗo ha joni hamo jaggi, ha joni kadi o accani, hamo pari kadi dusde en ha yeeso bande men. Sen gummi Abdoulaye Mamoudou Bari, eɗen ndewon hen kadi frère men Idriss Bari, onne kadi koye famille he jeeya, ene jaggi gila fuɗɗonde ha joni kadi accani. En jejjitta bandiraɓe men rewɓe, woni Fatimata Adama Basum e Oumou Siley Daf e Sellila. Ɓeɗo rewɓe tato ngarino jaggude e sen he. Ɓe mbaɗi fodde maɓɓe, kamɓe fof kadi ko équipe he ɓe jeeya, ko duusoɓe gila hanki taw hande arani. Wadden noon en mbawa haalde taw en kalani hen inde maɓɓe. Fatimata Basum, min beltanimama no fewi. Sellila annene ko noon, Oumou Daf annene kadi ko noon. Mi weltima e ko mbaɗɗon ko, kadi mi wi kadi yo Allah yoɓ on moƴƴere nde ɗon. En jejjitta kadi frère men, mentor men, Alassane Dia, toon to cuuɗi men Jofnde Dialy. Ne jaggi gila User Chief ne fuɗɗo. Hokki hay conseil aji, wajima, walliti, wi ganda hoore ma User Chief, an kay jaggu tan, minen amin caggal ma. Machallah. Mon frère Alassane Dia, mon mentor, mi weltanimama no fewi, no fewi, no fewi. Mi wimo to gonɗa ene gonirɗa, yo moƴƴere Allah wone ma. Bana men, équipe o ene heewi, Kamɓe kala ɓe njaggi heen, kono kamɓe kala en mbaawa haalde innde maɓɓe. Waɗde ne noon, kala to ɓe ngoni e nde ɓe ngoniri, en mbi yo moƴƴere Allah wone e maɓɓe. Waɗooɓe partagé ɓe kadi, en njejjitaani ɗumen. Waɗooɓe partagé gila eɗen puɗɗi haa hannde, mbi Userchief, aan kay yaltin épisode tan, sa yaltini, minen ma min mbaɗ ɗum partagé. Eɗen ngadiro noon banndiraaɓe men ɗiɗo rewɓe jagguɓe gila ndeen haa jooni. Gila hanki taw hannde araani ene njaggi, en mbi Userchief, hamin caggal ma. Eɗen ngadiro bana men debbo biyeteeɗo Hafsa Diop toon to cuuɗi men Galoyaaɓe. Hafsa, mi weltanimaama no feewi, no feewi. Mi yiima to ngonɗaa e no ngonirɗaa. Yo moƴƴere Allah wone ma. En njejjittaa bana men debbo Ummu Diallo toon to cuuɗi men Oogo. Sister Ummu, mi weltanimaama no feewi, no feewi. On njaggi gila fuɗɗoonde. Hay ñalawma gooto on njooɗaaki taw on mbaɗaani partagé vidéo ji. Hay ñalawma gooto on njooɗaaki taw on kolliraani Userchief oɗon caggal mum. Machallah, Userchief weltaniima on. Wi to ngonɗon e no ngonirɗon, yo moƴƴere Allah wone mon. Waɗo partagé ɓe noon ene keewi, mi haalni on. Wonaa yimɓe ɗiɗo, wonaa yimɓe tato, wonaa yimɓe 20. Oɗon keewi onon kala. Mi weltaniima on no feewi, no feewi. Hay so tawii min kaalaani ɗo innde mon, paame oɗon e ɓerɗe he, oɗon kadi e hakkillaaji he. Bana men, onon kala on mbeltanaama. En njejjittaa noon frère men Atoumane Bokoum, o addani en abonné ji, o waɗi partagé, o waɗi commenté, kala no waawnoo jaggirde seeno haa yaara yeeso, o waɗi ɗum. Mon frère Atoumane toon to cuuɗi men Seeno Paalel, vraiment mi weltanimaama no feewi, no feewi. Mi wiima to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. Kala mo mi haalaani heen, yo faam, deƴƴere wonaa yejjitde. Ngannden tan ko ɗum juuta haa ɓurta, kono noon onon kala on mbeltanaama heen no feewi, no feewi. Ko adii noon keɗen njokka, alaa e sago kadi mbeltaniren frère men Hassan Diallo toon to cuuɗi men Mansakoji, diiwaan Tamba, tawreede hannde e leydi France. Mon frère Hassan Diallo, nii no njaggirɗaa seeno, min njii partage uji mo mbaɗta, commentaire uji mo mbaɗta, min njii ɗum, min mbeltanimaama, min mbeltanimaama no feewi. Kadi ngol ɗo daarol ni ko daarol ma, daarol Bedruddin Hassan ko daarol ma, ko aan hokkinoo ngol. Waɗden noon haa jooni hamin mbeltaniima, hamin mbi to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. Ko noon ne kadi mbeltinirten frère men Alkasum, ɓurɗo anndireede Sumka, toon to cuuɗi men Kayhayɗi leydi Mauritanie. Mon frère Alkasum, amin njiya commentaire uji ma, aɗa waɗa golle paayodinɗe. Machallah, alhamdulillah, Userchief e yimɓe mum mbeltanimaama no feewi. En njejjiraani kadi frère men Mamzo Bari, toon to cuuɗi men Hombo, ɓe fof koye famille he njiya, ne njaggi gila eɗen puɗɗo. Mamzo Bari, to ngonɗaa e no ngonirɗaa, mi wiima yo moƴƴere Allah wone ma. En njejjiraani kadi frère men Oumar Soumaré, toon to cuuɗi men Sinthiou Bamambé. Mon frère Soumaré, mi weltanimaama no feewi, no feewi. Gila eɗen puɗɗo, o wi Userchief, jaggu haa tiiɗa, minen amin caggal ma. Kala kadi ko mbaawɗaa sohlude amen, haalan min, minen momin mbaɗane ɗum. Mon frère Oumar Soumaré, so Allah mi weltanimaama no feewi, mi wiima to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. En mbaawa haalde kadi haa mbaasen haalde heen frère men Ibrahima Diallo, toon to cuuɗi men Sinthiou Bamambé. Mon frère Yves, mi yii darnde ma, partage uji ma gila eɗen puɗɗi. Machallah, mi wiima to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. En njejjittaa kadi mon président Souleymane Mbaye, toon to cuuɗi men Janjoli Sitike Souley Ndiaye. Mon président, mi weltanimaama no feewi, no feewi, gila eɗen puɗɗo aɗa jaggi heen. So Allah min mbeltanimaama no feewi, no feewi, mbi to ngonɗaa e no ngonirɗaa, yo moƴƴere Allah wone ma. Ko noon kadi bannde men mbeltinirten frère men Seydou Thioune, toon to cuuɗi men Guiray, wondude e grand frère men kadi aussi Amadou Thioune, toon to cuuɗi men Guiray. Haɓe njaggi heen gila eɗen puɗɗo, gila eɗen puɗɗo, aɓe mbaɗa partagé haa hannde to ngonɗen ɗo, aɓe mbaɗa partagé, aɓe mbaɗa commentaire uji baɗɗi fayida, aɓe njagge seene he gila ndeen. Waɗden noon en mbiiɓe to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri kala, yo moƴƴere Allah wone maɓɓe. Ko noon kadi bannde men mbeltinirten frère men Yaya Diallo, toon to cuuɗi men Fummi Haara Dembuɓe. En njejjittaa kadi bannde men debbo Dieynaba Diallo, ɓurɗo anndireede Plume de Nana, toon to cuuɗi men Sinthiou Garba. Ko noon kadi bannde men mbeltinirten bannde men debbo Mayram Daf, toon to cuuɗi men Soringo. Bannde men, yimɓe fof mbaawa haaleede, kono noon paamon no mbiimi ni tan, momin kaalaani innde mum fof, deƴƴere wonaa yejjitde, onon kala oɗon mbeltana heen, inchallahu taala, ko yeeso tan faya. Bannde men, paamon noon, daari mo kaalɗen ɗi fof e welde, daari mo kaalɗen ɗi e waɗde fayida. Ko heddii ken kaalaani ko ɓuri welde, ko heddii ken kaalaani ko ɓuri haawnaade, ko heddii ken kaalaani ko kadi ɓuri waɗde fayida. Jooni noon, bannde men, pour mbaasen juutnaade, alaa e sago tan yimɓe kaaɗa ɗo, yimɓe mbiya kala baawnooɗo waɗde heen fodde mum, kala baawnooɗo waɗde heen commenté, kala baawnooɗo waɗde partagé, kala baawnooɗo waɗde like, fof weltanaama to woni ene woniri kala, en mbii ɗum yo moƴƴere Allah wone mum. Jooni noon, bannde men, keɗɗen Sara, ene jokkiran en daarol ngol. E nder e bannde men nde yaano haa jammo ari, Sara e laamɗo leloyiima, Binta kadi leliima to wonoo lelaade. Nde yaanoo haa wenndogo, Binta ari findini Sara. O wi, "Sara monam, Sara monam, sa ɗaanaaki, ar jokkitan min daarol Bedruddin Hasan e Samsuddin Muhammed, min ngannda holto ngol fayi." E nder e mbana men, Sara ummiima, o naamndiima Hammadi taw o jokkita. Hammadi wi, "Ahaa kay yo jokkit." Mbana men Sara fuɗɗiima. Sara wi e nder heen, nde yimmiraaɗo o wi oɗo gorko pewnuɗo ɗee ɗo beñe waawa wonde goɗɗo so wonaa Bedruddin Hasan, kanko ngannduɗaa hoore ma Samsuddin Muhammed. O weltii heen no feewi. O weltii ko nani yimmiraaɗo ene wiya oɗo gorko waawa wonde goɗɗo so wonaa ɓiyiiko Bedruddin Hasan. No o weltirii nii fof noon, hamo fecci sikki seeɗa, o hucciti e yimmiraaɗo, o wi ɗum, "Ijjam, aan kam holto pawɗaa wiide oɗo gorko pewnuɗo ɗee ɗo beñe ko ɓiye Bedruddin Hasan woni ɗo? Mate alaa baawɗo fewnude beñe haa wayno ɓiye Bedruddin Hasan ni? Fewnooɓe beñe kay ene keewi, kadi waawɓe fewnude beñe kadi ene keewi. Woto ñaam beñe tan mbiyaa hankadi ko ɓiye Bedruddin Hasan woni ɗo. Holto pawɗaa wiide ko ɓiye Bedruddin Hasan woni ɗo?" E nder en bannda men, nde Samsuddin Muhammed wi noon nde, kanko yimmiraaɗo, o wi Samsuddin Muhammed, "Fewnooɓe beñe kay ene keewi, waawɓe fewnude beñe kadi ene keewi. Mi yeddaani kadi won waawɓe fewnude beñe. Kono noon, nii no ɗee ɗo beñe pewniraa nii, e won geɗel gootel mo njannginnoomi Bedruddin Hasan, o waɗi ɗum e beñe he. Ɗum ɗon noon ko sirlu, kanko gooto njannginnoomi ɗum, hay gooto mi anndinaani ɗum. So tawii tan kadi mi yii ɗum e ɗee ɗo beñe, waɗde ne waawaa wonde goɗɗo so wonaa Bedruddin Hasan. Oɗo jeyɗo en ɗee ɗo beñe, ko ɓiyam Bedruddin Hasan woni ɗo henne. Samsuddin Muhammed, njetten Allah, njetten Allah nde tawnoo en njiirii ko ƴeewannoɗen. No mbiimaami nii, oɗo gorko jeyɗo en ɗee ɗo beñe waawaa wonde goɗɗo so wonaa ɓiyam Bedruddin Hasan." Ndeysaan, e nder bannda men nde yimmiraaɗo wi noon nde, kanko Samsuddin Muhammed, o wi yimmiraaɗo, "Ko kaalɗaa ko de tiiɗi. Mi nanii kadi ko kaalɗaa ko. Jooni noon, ma wood ko mbaɗmi ɗo. Ngannden so tawii ko Bedruddin Hasan walla alaa. Kanko gorko jeyɗo en beñe o, alay sago o addoyee ɗo henne. Ma mi nel yimɓe am jooni njaha ngadda mo. So ɓe njehii ɓe ngaddoyii mo, woni kanko jeeyoowo beñe o. Oon sahaa noon, aan o e labaaɗo saare, alay sago coornoɗon caggal cuuron to. Mi yiɗaa o yiya on. To ngonɗon caggal cuuron to, on njuurnoto, ndaaron mo. So addaama haw jooɗiima ɗo, ndaaree. Aan o e labaaɗo saare, mbeɗa sikki kam on paytataamo, ɓayde on meeɗiino yiide mo. Miin noon kam mi anndaa mo, mi nan haala ka tan, kono haa jooni mi suwaa yiide mo. Jooni noon, aan o e labaaɗo saare, on njahat cuuron to, ngonon caggal to. So tawii o addaama, mam ar toon so ɓooyii, mi naamndoo on mbele ko oɗo woni Bedruddin Hasan walla alaa. So tawii ko kanko woni Bedruddin Hasan, alhamdulillah, en njiirii ko ƴeewannoɗen. So tawii kadi wonaa kanko woni Bedruddin Hasan, oon sahaa noon ngacciten mo, o yaha o huccoya haajuuji mo." Bannda men nde Samsuddin Muhammed wi noon nde, kanko yummum Bedruddin Hasan o jaɓi ɗum. Samsuddin Muhammed rutti nokku mo wonnoo to, nde tawnoo rewɓe ko bannge ngoni, worɓe ko bannge ngoni. O rutti hankadin to wonnoo to, to worɓe ngoni to. O ƴeewi ɗoon yimɓe mo he, yimɓe 10 timmuɓe, o wi ɗumen yo ngummo, ndado, ƴeewa cabbi. Mone maɓɓe fof jogoo sawru, ɓe njaade gorko ɓaleejo o, woni Samba, ɓe njaha haa birig gorko jeeyoowo beñe o to woni to. So ɓe njehii, ɓe naata e birig he, so ɓe naata e birig he, kala ko ɓe tawi toon yo ɓe mbonnu. Yo ɓe mbonnu kala ko waawi wonde toon, ko foti rufeede yo ɓe nduf, ko foti heleede yo ɓe kel. So tawii ngannduɗaa hoore maa ɓe mbaɗii noon, kanko joom birig o so naamndii maɓɓe hol ko ɓe mbaɗiri noon, yo ɓe mbii ɗum mbele wonaa kanko yeeyi oɗo gorko ɓaleejo, mbele wonaa kanko yeeyi Samba beñe. So tawii o wii ko kanko yeeyi Samba beñe, hankadi ni yo ɓe njaggu mo, ɓe kaɓɓa mo, ɓe ngadda mo. Bannda men, kanko Samsuddin Muhammed, o wii yimɓe mo ɓe yo njah birig Bedruddin Hasan to, njaade gorko ɓaleejo o woni Samba, naate birig he, kala ko tawi toon bonna, kala ko mbaawi helde toon kela, ko poti rufde toon fof ndufa. Hankadi so Bedruddin Hasan naamndiima ɓe hol ko mbaɗiri ni, ɓe mbiya ɗum mbele wonaa kañum yeeyi Samba woni gorko ɓaleejo o, mbele wonaa kanko yeeyi ɗum beñe ɗe. So wii eey ko kanko yeeyi ɗum beñe ɗe, oon sahaa ɓe njagga mo, ɓe kaɓɓa mo, ɓe ngadda mo. Bannda men nde Samsuddin Muhammed wi noon nde, sagaraaɓe mo 10 ngummiima, ndadiima, ƴetti cabbi, njaade e Samba. Samba heedi yeeso, ɓe ndewi e mum bannda men, ɓe njaaɓani birig Bedruddin Hasan. Bannda men ɓe njaaɓani birig Bedruddin Hasan. Nde ɓe njetti nde, ɓe padaani ni, ɓe kaaldaani Bedruddin Hasan ni, ɓe naata e birig he tan, tan ngannduɗaa hoore ma, ɓe ngona e helde booluuji, ɓe keli paltuuji, kaasuuji, hankadi bannda men beñe ɗe, ɓe piiltini ɗum, haa ɓe keɓi ɗoon tan, haa ɓe mbonna kala ko waawnoo wonde e birig he, haa ɓe mbonna bannda men, haa ɓen tan mbonna, ɓe mbonni, ɓe mbonni, ɓe mbonni haa ɓooyi, tan Bedruddin Hasan wi, "Ee, onon kam e ko woni? Onon he, holko mbaɗmi, holko mbaɗmi on haa ko ɗum bonna? Ko monnoton ko, ko holɗum? Holno naatirton e bureau am ngara oɗon mon, holko mbaɗmi on? Bannde men kanko Bedruddin Hasan o heɓi ɗon hamo namdoɓe. Nde o namdiɓe de tan ganduɗa hoore ma, ɓe mbi Bedruddin Hasan, mara wona ko an yeyno oɗo gorko ɓalejo beñe. Hankadi ɓe joofi Samba, Bedruddin Hasan daari Samba o heftin ɗum. O wi, "Aha kay ko min yeeyimo, joni ko jiɗɗon wiide, beñe ɗe mbelani, hay goto mon suusa wiide, beñe o pewnuɗe mbelani." Bannde men, nde Bedruddin Hasan wino nde, kamɓe ɓe jaaba e Bedruddin Hasan ni, ɓe ɓeydi bonnude. Bannde men, ɓe ɓeydi bonnude, beñe keddinoɗe ɗe, ɓe ceeri ɗum ɗon, kosam ɗam gonnoɗam ɗon ɗan, ɓe ndufi, crème glace gonnoɗo ɗon o, fof bannde men, ɓe ceeri ɗum e brique he, ɓe bonni tan ha boni bannde men. Ndeysaan, ɓe bonni ha boni, Bedruddin Hasan kadi ene ɓeydo namdade ɓe, ene wulla, ene haala, ene wiya ɓe, "Onon he yimɓe tedduɓe, onon gacce ko mbatton ko, ɗum ko woni, holno naatirton e brique am, oɗon bonna, mi namdo on holko woni, oɗon mbiya beele, wona min yeeyi oɗo gorko beñe, ko min yeeyi oɗo gorko beñe kay, joni noon, holko bonnirton kalne kam?" Bannde men, kanko Bedruddin Hasan to heɓi ɗon hamo wulla, hamo namdoɓe, hankadi ni gulaali ɗi keewi, yimɓe wuro ngo, ɓurɓe takkade Bedruddin Hasan ɓe, kañumen jalte galleji tan, ngari ene ƴeewa holko woni. Nde ɓe jetti nde, ɓe tawi ɗon sakaraɓe 10, dadiɓe ha timmi, ene jogui cabbi, ene bonda brique Bedruddin Hasan o. Kamɓe noon ɓe jurmi Bedruddin Hasan noon, ɗum ɗon noon muusiɓe, mettiɓe. Kanko Bedruddin Hasan, hamo ɗon tan, hamo namdo sakaraɓe ɓe, holko woni, holko saabi ene bonna brique mo, holko saabi ene mbaɗa ko mbaɗata ko. Bannde men, Bedruddin Hasan no namdoroɓe ɗo, ɓe jaaba e Bedruddin Hasan ni, Bedruddin Hasan ne jogino ɗon kaala, ɓe gitti kaala ka tan, ɓe jaggi Bedruddin Hasan, ɓe mbaɗi juuɗe mo hoɗe caggal keesi mo hoto, ɓe kaɓɓiri ɗum kaala ka. Ndeysaan. Bannde men, ɓe jaggi Bedruddin Hasan, ɓe mbaɗi juuɗe mo hoɗe caggal keesi to, ɓe ƴetti kaala wonno ko ɗon ka, ɓe kaɓɓiri ɗum Bedruddin Hasan ndeysaan. Hankadi ɓe mbi ha ɓe jaltina Bedruddin Hasan, ha ɓe nawa ɗum hedde Samsuddin Mouhammed. To mbi ha ɓe jaltini Bedruddin Hasan, ha ɓe nawa ɗum ɗo, yimɓe wuro ngo arnoɓe tawtorede ɓe, hankadi ni bannde men, ɓe mbi ha ɓe jingana Bedruddin Hasan, ɓe mbi sagataɓe ɓe nawata Bedruddin Hasan, ɓe kewi ɗon, ɓe mbi ha ɓe jane sagataɓe ɓe, ha ɓe piya ɗumen. Kamɓe ɓuuri hewde, ɓe mbi ha ɓe jane sagataɓe ɓe, ha piya ɗumen. E on saaha, nde mbi ha ɓe jane sagataɓe ɓe, ha piya ɗumen, hawre policier ɓe ngari. Policier ɓe ha kewi ngari, tan jettiɓe. Policier ɓe noon ko Samsuddin Mouhammed, nde o neli sagataɓe mo ɓe, yo jaa hedde brique Bedruddin Hasan ga, kanko ummima toon, o yeehi hedde lamɗo leydi o, o wi ɗum, hamo jogori nelde yimɓe mo e joom brique goto jeeyowo ɗo ene beñe. O neliriɓe noon, sabu hamo sikki ko ɓiiho woni ɗon. Joni noon o wi lamɗo, so yiya sagataɓe mo ɓe ngari e brique he, ene ƴetta on joom brique, woni Bedruddin Hasan, so yimɓe wuro ngo mbine kapto, yo lamɗo wallumo, beele ganda hoore ma, o wawa nowde e Bedruddin Hasan, taw yimɓe wuro ngo janani e mabɓe. Bannde men, kanko Samsuddin Mouhammed ko jaano hedde lamɗo, o ñaagui ɗum ballal. E nder hen noon, lamɗo neli policier ɓeɗon, o wi ɗumen yo ngar hedde brique Bedruddin Hasan ga. So tawi jettima brique Bedruddin Hasan ɗo, yimɓe wuro ngo, so mbine kadi yimɓe Samsuddin Mouhammed ɓe nawde Bedruddin Hasan, kamɓe policier ɓe, yoɓe kad yimɓe wuro ngo habtade, yo mbaɗ feere fof ha sagataɓe Samsuddin Mouhammed ɓe nawa Bedruddin Hasan. Bannde men ɓeɗon policier araɓe ɓe, ko Samsuddin Mouhammed yano hedde lamɗo, namdi ɗum ballal, ko lamɗo neliɓe, yoɓe ngar ga henne. E nder hen bannde men, nde policier ɓe ngari nde, o tawi yimɓe wuro ngo ko mbino ene kaɓe yimɓe Samsuddin Mouhammed ɓe. Après policier ɓe mbiɓe yoɓe gaccu yimɓe Samsuddin Mouhammed ɓe nawa Bedruddin Hasan. Policier ɓe kadi yimɓe wuro ngo habtade bannde men. E nder bannde men nde policier ɓe kadi yimɓe wuro ngo habtade, e yimɓe Samsuddin Mouhammed ɓe, hankadi ni ɓe nowi Bedruddin Hasan. Ndeysaan, ɓe nowi Bedruddin Hasan, Bedruddin Hasan e lawol he, enen tan namdo holko waɗi, enen namdo tan holko waɗi bannde men, kono noon ɓe jaaba he Bedruddin Hasan ni. Bedruddin Hasan nen tan wiye, "Onon he kalne am holko woni, holko saabi oɗon nowirami ni, holko saabi oɗon bonna brique am, hankadi ni kalne kam." Bannde men Bedruddin Hasan nen ɗon tan namdo e lawol he ndeysaan. Kono noon kamɓe sagataɓe ɓe jaaba e Bedruddin Hasan ni, ɓe nowi ɗum ha to Samsuddin Mouhammed en mbaɗi campement mumen ɗo, woni cuuron kon to ngoni to. Bannde men ɓe joƴƴini noon Bedruddin Hasan. Samsuddin Mouhammed noon o suwa artu taw ko jaano hedde lamɗo to, o suwa artu. E nder hen sagataɓe ɓe jooɗi ɗon, joƴƴini noon Bedruddin Hasan, hankadi ni ene paadi Samsuddin Mouhammed. Nde yano ha ɓooyi Samsuddin Mouhammed ari, o yiyani Bedruddin Hasan noon, o namdi sagataɓe ɓe, o wi ɗumen, "Jeeyowo beño to woni, on gaddimo walla on gaddanimo?" Sagataɓe mbi, "Aha kay min gaddimo." Sagataɓe gummini Bedruddin Hasan tan gaddi ɗum hedde Samsuddin Mouhammed ɗo. Bannde men sagataɓe ƴetti Bedruddin Hasan gaddi ɗum to Samsuddin Mouhammed ɗo. Kanko Bedruddin Hasan, nde wi Samsuddin Muhammad nde, o wi laamɗam tedduɗo, laamɗam tedduɗo, onon kam, holko woni, holko saabi ɓee ɗo ne bonni birigam, holko saabi kadi ɓe kaɓɓi juuɗam, ɓe ngaddimi ɗo en? Mi ñaagi on, kaalne kam holko mbaɗmi on, holko mbaɗmi on haa ko mbeɗa addire ni, mbeɗa lertire ni en, mbeɗa tampinire ni en. Ndeysaan. Bannda men nde Bedruddin Hasan wino Samsuddin Muhammad nde, nder bannda men kanko Samsuddin Muhammad, o huccire Bedruddin Hasan, o wi mo, ƴa, gorko jaasɗo. Wona ko aan yeeyi oɗa gorko ɓaleejo beñe? Bannda men kanko Samsuddin Muhammad, o joofi Samba, o wi Bedruddin Hasan, mbele wona kañum yeeyi Samba beñe ɗe? E nder bannda men kanko Bedruddin Hasan o wi, aha kay ko min yeeyi mo. Ko min yeeyi mo, ten kadi beñe mo jeeyimomi ɗe, ko beñe belɗe, hay gooto kadi waawa fewnude kono majje. Kono noon, mi yeeyi mo. Jooni noon, kaalne kam holko woni? Mbele won ko tawɗon e beñam he ko moƴƴaani, walla mbele beñam ɗe nde ñaamɗon ɗe pawgini on, walla ndokki on rafiiji mon potaani heɓde? Kaalne kam holko woni? Holko mbaɗmi? Yeeyde nde kay mbeɗa sikki bonaani. E nder en bannda men nde Bedruddin Hasan wi noon nde, kanko Samsuddin Muhammad, o wi, waɗden noon ɓayde ko aan yeeyi mo, hannde noon mi warete. Sabu beñe mo njeyɗa min ɗe mbelaani hay dara. No min naniranno wonde ka baawɗo beñe ni fof, njeyɗa min ko beñe ɓurɗe mettude. Ɓayde noon a yeeyi min beñe baaɗe ni mettude, minen fof e teddude, waɗde noon mi yafora homa, mi warete. Bannda men nde Samsuddin Muhammad wi noon nde, tan Bedruddin Hasan wi, e Allah, e Allah, koni ko ɗum hawni, koni ko ɗum hawni. Mi yeeyi on beñe mettude, tan ganduɗa hoore ma mi warete. Koni ko ɗum hawni, mi meeɗa nande ko wayni hawnade. Beñe ɗe mbelani tan, tan alay sago mi ware. Koni ko ɗum hawni. E nder bannda men nde Bedruddin Hasan wi noon nde, Samsuddin Muhammad wi, eyi, ɓaade beñe ma mbelani, minen worɗa min hamin mbaɗma goɗɗum, so wona wardema, min mbarat ha ɓuuɓa. Bannda men on saha mo Samsuddin Muhammad e Bedruddin Hasan keɓi ɗon ene jewra. E rewɓe ɓe, woni mum Bedruddin Hasan, e joom suudu Bedruddin Hasan o woni laɓaaɗo saare, haɓen caggal cuuron to, haɓe njuurno, haɓe ndaara. Nde ɓe njii Bedruddin Hasan, ɓe keftini ɗum. Ko ɓe njooɗi duuɓi ɓe njiyaani Bedruddin Hasan ko fof, hatta ɓe keftini Bedruddin Hasan. Nde ɓe njii Bedruddin Hasan nde bannda men, ɓe nganndi ko Bedruddin Hasan woni ɗo, ɓe paayraani ɗum ni bannda men. Ndeysaan, to ɓe ngoni to noon, alle maɓɓe weltaade ko ɓe njii Bedruddin Hasan ko, haɓe mbelti beltugol, haɓe ndonki jaggude koye maɓɓe, bannda men tan ɓe njani, ɓe paɗɗi, ndeysaan. Bannda men yumma Bedruddin Hasan e laɓaaɗo saare, alle maɓɓe weltaade, ɓe njani, ɓe paɗɗi, ndeysaan. Nder bannda men, nde ɓooyno, ɓe ɗifti, nde ɓe ɗifti nde, hankadi to ɓe ngoni ɗo, ɓe njiɗi tan ko yaltude caggal cuuron to, ɓe ngara ɓe njaɓɓondira e Bedruddin Hasan. Ko ɗum tan woni hakkillaaji maɓɓe, ko ɗum tan ɓe njiɗi bannda men. Ɓe njiɗi tan ko yaltude, ɓe ngara ɓe njaɓɓondira e Bedruddin Hasan. Kono noon ɓe miijiima Samsuddin Muhammad wiinooɓe woto ɓe njaltu, o yiɗa Bedruddin Hasan yiya ɓe. Hankadi bannda men ɓe keddi toon. Hankadi bannda men ɓe keddiima toon, Samsuddin Muhammad to haaldanɗo e Bedruddin Hasan ɗo, o wii ɗum, "Fatan mi ara." Tan ngannda hoore ma, o ummi hedde Bedruddin Hasan ɗo, o yehi hedde rewɓe ɓe ngonti o. O yetti tan, o ndaari ɓe tan, ngannda hoore ma, ɓe mbii mo, "Woto haal ni, ko kanko woni ɗo en, ko Bedruddin Hasan woni ɗo." Ndeysaan. Bannda men, rewɓe mbii ko Bedruddin Hasan woni ɗon. E on saha, kanko Samsuddin Muhammad, o ummi to rewɓe to, o wi yimɓe mo ɓe, "Mbinoɗen keɗen mbaala ɗo haa weeta, kono noon hankadi ni en kaahiri waalde, koccee bagasuuji mon e jamma he hankadi ni yimɓe njaha." Bannda men, ɓe ngoni e fewnude gelooɗi maɓɓe, ɓe fewni gelooɗi maɓɓe haa ɓe kaljiri. E nder bannda men, ɓe pewni ko pewnanno haa ɓe kaljiri. Hankadi ni, ɓe pewni gelooɗi ɗi, kanko Samsuddin Muhammad, o wi yimɓe mo ɓe, yo ɓe njaggu Bedruddin Hasan, ɓe mbaɗa ɗum e kees, ɓe ngudda kees o, ɓe ngacca heen tan wudere ko Bedruddin Hasan foofiri, kono noon e nder kees he, ko heen Bedruddin Hasan wonata, ɓe ngabbina kees o e dow ngelooba, hankadi ni bannda men, ɓe njaaɓana Misra. Ndeysaan, ndeysaan bannda men, Bedruddin Hasan naannaama e kees, kees o uddaama, waɗɗinaama e ngelooba. Samsuddin Muhammad en, hankadi ni mbaɗɗiima e gelooɗi mumen, kamɓe kala bannda men ɓe mbaɗɗiima, ɓe njaaɓani Misra, ndeysaan. Ani bannda men, ɓe coggi gelooɗi maɓɓe, ɓe njehi. Ɓe njehi jamma o fof ɓe pooftaani hay nokku. Bannda men jamma o fof ɓe njehi ɓe pooftaani hay nokku. Haa weeti. Nde wennoo kadi, ñalawma oɗon ɓe njehi kadi haa jamma. Hankadi ni ñalawma o fof kadi ɓe pooftaani haa jamma. Nde yaano haa jamma ari ɓe ngari ɗon e nokku gooro, Samsuddin Muhammad wii ɓe, yo ɓe ndaro, ɓe poofto. Bannda men Samsuddin Muhammad wii yo ɓe ndaro ɓe poofto, ɓe ñaama seeɗa so parii ɓe puɗɗo jokkude. E nder heen bannda men, kamɓe kala ɓe telliima e gelooɗi maɓɓe. Samsuddin Muhammad wii yo ɓe ngaddu Bedruddin Hasan, hankadi ɓe ngaddi kees mo Bedruddin Hasan waɗa o, ɓe nguddiri kees o. Nde mo nguddiri kees o nde, Bedruddin Hasan yalti, Samsuddin Muhammed hokki Bedruddin Hasan ñaamde, Bedruddin Hasan ñaami. Bannda men, Bedruddin Hasan nan ɗoon ñaama, kono noon Bedruddin Hasan e rewɓe ɓe ene ngoɗɗitiri. Samsuddin Muhammed wi ko yo ɓe ngoɗɗitiri, woto Bedruddin Hasan yiide ɓe. Woni labaaɗo saare e yummum Bedruddin Hasan. Bannda men rewɓe ene ngoɗɗiriiɓe, Bedruddin Hasan nana gaa heen, Bedruddin Hasan ñaami haa haari, yari haa ɗomɗiri. E oon sahaa ɓe ngon ɗoon haa juuri, Samsuddin Muhammed wi kadi yo ɓe nattin Bedruddin Hasan e kees he, ɓe njaha. Bannda men ko noon tan ɓe ngoniri. Kala to ɓe njippi, rewɓe ngonata ko bannge, Bedruddin Hasan wona bannge, ɓe njiyondirta. Bannda men ɓe ngoniri noon balɗe 20. Balɗe 20 haa ɓe njaha. E nder heen noon hankadi ne ɓe ngari naatirde Misra. E nder heen bannda men, nde ɓe ngari naatirde Misra, kanko Samsuddin Muhammed, o wi yo ɓe ndaro, ɓe ñalla ɗoon hankadi ne. Ñalawma o fof ɓe ngon ɗoon, so yii haa jamma o ari, ɓe puɗɗo naatde e Misra he, nde tawnoo o yiɗaa yimɓe ɓe tina ɓe ngarti. E nder heen bannda men hankadi ne ɓe ndariima, o wi kadi yo Bedruddin Hasan adde, kees o adda, Bedruddin Hasan yaltina, ene wona e ndaarde Samsuddin Muhammed. Nde Bedruddin Hasan yaltina e ndaarde Samsuddin Muhammed, Samsuddin Muhammed noddi ɗoon gorko gooto e sagataaɓe wonɓe ɗoon ɓe, sagata timmuɗo, o wi ɗum, "Yaa e ɗeeɗa lekkeeje, coppa ɗoon salndu moƴƴuru, ngadda." Bannda men, o wi, "Yaa e ɗeeɗa lekkeeje, coppa ɗoon salndu moƴƴuru, ngadda." Tan Bedruddin Hasan wi, "He, he, holko mbatton salndu? Salndu, holko mbatton ɗum?" Tan ngannda hoore ma, bannda men Samsuddin Muhammed wi, "Hamin peŋma e salndu he, ko salndu he min peŋata ma." Ay ɗeeɗo pontooje, Samsuddin Muhammed holli ɗum en pontooje, o wi, "Ɗeeɗo pontooje, ko ɗeeɗo min peŋirta ma." Aɗa yaha, aɗa yeeya yimɓe beñe, taw ene manki suukara, a watta heen suukara haa safa. Bannda men, kanko Samsuddin Muhammed, o wi Bedruddin Hasan ene yeeya beñe, taw ene manki suukara. Nde o wi noon nde tan Bedruddin Hasan nayi. O wi, "E Allah, ko woni mi meeɗa nande ko wayni haawnaade? Ko woni mi meeɗa yiide ko wayni haawnaade? Onon, ko mbonnuɗon birigam ko fof, ko kellon toon ko fof, lefte kadi mo mbaɗɗon ham nde, oɗo kees mo nannuɗon kam, ɗeɗo balɗe fof mbeɗa waala e kees, ha, ɗeɗo lefte fof, mbiyon kadi jooni oɗon peŋami, sababu nde beñam ne manki suukara, ko woni mi meeɗa yiide ko wayni haawnaade? E Allah, onon kam on meeɗi nande ɗum, on meeɗi nande ɗum." Bannda men kanko Bedruddin Hasan, hamon ɗon tan hamo wulla ndeysaan, ndeysaan hamo haala ɗiɗo konngi. E nder heen bannda men, ko Jafar haalnanno Harun Ar-Rashid daarol ngol, nde Jafar wi Samsuddin Muhammed wi Bedruddin Hasan, saabi haɓe mbaɗa ɗum ni henne, ko Bedruddin Hasan mankini suukara e beñe mum he, kanko Harun Ar-Rashid, o jali, o jali, o jali. O wi Samsuddin Muhammed kam ene waawno wiide goɗɗum, kono noon wonde joomum mankini suukara e beñe mo yeeyata ɗe, ɗum tan saabi oɗon peŋa ɗum, ɗum tan saabi oɗon mbaɗa ɗum. Bannda men kanko Harun Ar-Rashid o jali, o jali, o jali. Bannda men, ko adii noon ko Jafar ene jokkani en daarol ngol, mbaɗe like e vidéo, mbaɗe like e vidéo. So tawi tan oɗon mbelta daarol he, mbaɗe like e vidéo, dokke kam pouce bleu. Kadi kala e mon mo waɗano abonné, yo waɗ abonné. Mi haalni on ko heddi ko ɓuri welde, ko heddi ko ɓuri waɗde fayida, kadi ko heddi ko ɓuri yurminaade. Waɗde noon, mbaɗe abonné so on mbaɗano abonné, mbason yejjitde kadi huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification o, mbele kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum. Ɗum fof kadi so ɓenni, woto jejjite waɗde partager vidéo pour yimɓe heewa mbawa ɗum naftoraade. Jooni noon bannda men, keɗɗen Jafara ene jokkirana en daarol ngol. E nder heen bannda men kanko Jafara mo jokka daarol ngol, o wi Bedruddin Hasan hankadi ni heɓi ɗon tan ene woyto, ene haamto ndeysaan. Ndeysaan bannda men kanko Bedruddin Hasan, o huccira Samsuddin Muhammed, o wi onon mbiyon kon juulɓe, ha? Onon mbiyon oɗon njiɗi goonga, mbiyon oɗon nuunɗi, mbiyon oɗon mbaɗa geɗe moƴƴe. Kono noon ko ni mbirɗon oɗon mbaremi sababu nde mi mankini e beñe suukara. Ɗum de kam so on mbaɗi kam ɗum, paamon on mbaɗi ko boni. Allah yamirani ɗum, min mi wujjaani, mi fenaani, mi waraani, mi zinaani. Hankadi ne ngannduɗaa hoore ma, mbiyon oɗon jaggami, oɗon peŋami e pontooje. Sababu nde mi yeeyi on beñe mankude suukara. Bannda men kanko Bedruddin Hasan omo haala, omo haala, ndeysaan, o haali haa woyi bannda men, ndeysaan. Ndeysaan, bannda men Bedruddin Hasan haali haa woyi, ndeysaan. Ne yurmini bannda men. E nder heen bannda men, kanko mo Samsuddin Muhammed nelno yo soppo e salndu o, o yehi o addi salndu ndu. Nde waddi salndu ndu hankadi ni, bannda men o asi ɗon ngaska tan, o ñiɓi heen salndu ndu, ndeysaan. Bannda men o ñiɓi heen salndu ndu, Bedruddin Hasan nan ɗon tan ene ndaara salndu ndu ene woya, ndeysaan. Ndeysaan, o ndaara salndu ndu, o wona e woyde, o ndaara pontooje, o ɓeydo woyde, ndeysaan. O wiya, ngannduɗaa hoore ma, "E Allah, e Allah, mi ñaagimaama, ko adii ko ɓe peŋami, ya waram tan mi waasa feŋeede. Mi ñaagimaama, waram tan laawol gootol, mi waasa feŋeede. Ni no mi jiɗi warirde mi ni, mi yiɗaa ɓe mbarirde mi ni en. Mi ñaagimaama, waram to ngonmi ɗo." Ndeysaan. Ndeysaan, bannda men kanko Bedruddin Hasan, hamo woya, hamo ñaagoo ɗum Allah, ndeysaan. Samsuddin Mouhamed ene ndaara mo, ene yiɗi jalde, kono noon kadi waawa jalde ndeysaan. Ayni bana men e nder heen, kanko Samsuddin Mouhamed, nde tawnoo jamma o ari, o wi yo ɓe naatin Bedruddin Hasan e kees he. Bana men ɓe naatin Bedruddin Hasan e kees he, ko adii nganndaa hoore ma ko Bedruddin Hasan ene nowe e dow ngelooba to, kanko Samsuddin Mouhamed, o wi Bedruddin Hasan, mami acce ɗo ene haa weeta e nder kees he, janngo suba law, naange fuɗata taw mi feŋaani ma. Bana men nde wi noon Bedruddin Hasan nde, o wi yo ɓe kippu kees o, ɓe nowa ɗum e dow ngelooba to. E nder heen bana men, ɓe kippi kees o, ɓe nowi ɗum e ngelooba he. Kanko Samsuddin Mouhamed, o waɗɗi ɗum e ngelooba mum, heddiiɓe kala, mo fof waɗɗi ɗum e ngelooba mum, hankadi bana men, ɓe naati e Misra. Ɓe naati e Misra bana men, ɓe tawi hankadi ni yimɓe naatti e galleeji mumen, ɓe kawraani hay gooto e laabi he, ɓe ndewi ɗoon e laabi mo poti rewde ɗi, hankadi bana men, ɓe njaaɓani galle Samsuddin Mouhamed. Nde ɓe njetti galle Samsuddin Mouhamed, hankadi bana men, ko fotnoo tellineede gelooɗi goo fof o tellina, kees mo Bedruddin Hasan woni o tellina. Kanko Samsuddin Mouhamed o wi yimmooɓe, hay gooto hoto uddit kees o haw yamira, yo ɓe ngaccu ɗoon kees o. E nder bana men ɓe ngacci ɗoon kees o, kanko Samsuddin Mouhamed, o fayi e rewɓe ɓe, woni yummum Bedruddin Hasan e labaaɗo saare. O hucciti e labaaɗo saare, o wi ɗum, ɓiyam, en njetti Allah no feewi. En njetti Allah nde o holliti en ko njiiloynoɗen. En njiiti joom galle ma, en ngartiri mo e meɗen. Waɗde ne noon, en mbi alhamdulillahi rabbil alamina. Jooni noon, won ko njinnoomi mbaɗa. Suudu ma ndu, no ndu waano e jamma yannge ma he, no ndu waano ni, ko noon njimmi ndu watte. Ano e fewnunooɓe ɗum ɓe, so tawi oɗon ciftori no ndu waano, ko noon njimmi watte. Jooni ƴeew, mbindaneeɓe ma wallunooɓe mo fewnude ɓe, njahon suudu to, mbatton ɗum no wonirno. No sinkiri no ni fof cinkiron noon. Rideauji no mbaano ni mbaɗiron noon. Hankadi ndaɗɗundi no waano ni kadi mbaɗiron noon. Kala ko wonno e suudu he, e jamma oɗon yannge, mbaɗon ɗum to fotno wonde ɗo, pewnon ɗum haa feewa. So on mbaɗi ɗum, min e yimɓam, mamin njah saal to, min pewna saal o no waano ni. Saal mo Bedruddin Hasan wonuno e gorko coofɗo, mamin njah toon, min pewna ɗum, min mbatta ɗum no waano ni. So on pewni suudu ndu haa wayi no waano ni, minen kadi min pewni saal o haa wayi no waano ni. On sahaa aan ɓooroɗa, leloyɗa e ndaɗɗudi he. Kanko Bedruddin Hasan, mamin njaltin mo e kees he. So tawi o ari haa ɗo henne, mbaya comme no purotooɗo mo ni, mbaya comme no mettinoowo ni, mbiya mo o leeli boowal, a fadii mo ko juuti o araani, cikkanɗa ko yehi. E on sahaa, so a wii mo noon, woto fad haw haala ni, noddu mo tan mbiya yo ar o lelto, hankadi ne weetaani. Ko jogori kewde hakkunde mon ko, hamin nganndi kam jalnoto, so weeti kaalna min ɗum. Bana men kanko Samsuddin Mouhamed o wii ni en labaaɗo saare. O wi labaaɗo saare ƴeew mbindanee mum ɓe, hankadi ɓe pewna suudu ndu no waano ni, no waano jamma yannge mo ni. Kanko Samsuddin Mouhamed e yimɓe mo, ɓe pewna saal o kadi haa waya no waano ni. Bana men, ɗum ɗo fof noon kewno ko épisode 45. So tawi nganndaa hoore ma on ƴeewaani épisode o, lien o ne description vidéo he, njehee ƴeewee ɗum mbele mbaawon faamde ɗum. Ko épisode men 45 he kewno. E nder bana men nde Samsuddin Mouhamed wii ni en labaaɗo saare, e on sahaa noon, o yalti ɗoon, o ƴeewoyi hankadi ni yimɓe mo. Nde o ƴeewi yimmooɓe, hankadi ni bana men, ɓe ngone fewnude saal o, labaaɗo saare kañum e mbindanee mum ɓe, ɓe ngone fewnude suudu ndu. Ɓe pewni suudu ndu, ɓe pewni rideauji gonɗi toon ɗi, ɓe cinki kala ko fotno sinkeede toon. Samsuddin Mouhamed e yimɓe mum naate saal he, ngaddi chaise uji tati gonnooɗi ɗoon ɗi, so tawi on ciftori, chaise uji tati ne ngonnoo ɗoon e saal he. Gorko coofɗo jooɗino e chaise gonɗo hakkunde o, Bedruddin Hasan jooɗiri mo bannge ñaamo, labaaɗo saare jooɗiri mo bannge nano. Ɗum fof ko épisode men 45 he kewno, kala mo yeeɓaani ɗum, yo yaa yeeɓoya, mbele ɓeydo faamde daarol ngol. Bana men, Samsuddin Mouhamed e yimɓe mum pewni saal o haa wayi no waano e ñalawma yannge o ni, bana men. Kanko labaaɗo saare e mbindanee mo, ɓe pewni suudu ndu kadi haa wayi no waano ni. Samsuddin Mouhamed, o yehi o addoyi wutte Bedruddin Hasan o e saagel banngel menkelde kanngel, so tawi on ciftori e épisode men 46, kanko Samsuddin Mouhamed, o ƴettino wutte Bedruddin Hasan o e saagel banngel menkelde kanngel e deftere nde, o naanni ɗum ɗoon e cuurel, o uddi cuurel ngel, o sohi ɗum. So tawi on ciftori ko épisode 46 wonno. Kala mon kadi mo yeeɓaani on épisode, yo rutto heen, lien o ne e description vidéo he, ko épisode 46, mbele faama daarol ngol. Bana men kanko Samsuddin Mouhamed, o yehi o addoyi wutte Bedruddin Hasan o e saagel banngel menkelde kanngel, o naate suudu labaaɗo saare he, hankadi ni bana men, o joƴƴini ɗum ɗoon e chaise. No Bedruddin Hasan joƴƴinirno ni, o joƴƴini ɗum ɗoon bana men. E nder bana men kanko Samsuddin Mouhamed, nde waɗi ɗum haa haljiri, O wi laɓaaɗo saare, jooni noon kanko hamon yaha, yo laɓaaɗo saare heblo hankadi ɓooro wona e ndaɗɗudi he bannda men. Bannda men kanko Samsuddin Mohammed o wi noon, o yalti suudu ndu, o acci toon laɓaaɗo saare. Bannda men, ko Sara haalanno Binta daarol ngol laamɗo ne heɗi, o wi Binta hankadi ne weeri ko ɗo tan kaaɗami. Kono noon so laamɗo waawi nokkude mi jamma goɗɗo mi wuuri, ma waaw jokkiton ɗon, nganndon holko jogori kewde so tawi Bedruddin Hasan yaltinaama e kees he. Bannda men, ni no njiɗirɗon anndude holko jogori kewde so tawi Bedruddin Hasan yaltinaama e kees he, ko noon laamɗo o woni Hammadi yiɗi anndirde ɗum. O wi Sara, mo hokki mo nguura jamma goɗɗo haa jokkirna min daarol ngol. Bannda men, Sara hokkaama jamma goɗɗo yo wuur kadi. Enen kadi bannda men ko ɗo kartina haa sahaa goɗɗo yimɓe ngari ɓe jokkirana banndiraaɓe. Kono noon so tawi oɗon mbelte daarol he, mbaɗe like e vidéo, dokke kam pouce bleu, mbaɗe like e vidéo. Kadi kala e mon mo waɗano abonné, yo waɗ abonné, nde tawno ko heddi ko ɓuri welde, ko heddi ko ɓuri waɗde fayida, kadi ko heddi ko kadi ɓuri haawnade, ɓuri yurminaade. Wadde noon kala e mon mo waɗano abonné, yo waɗ abonné, mbason yejjitde waɗde activé cloche o, woni hulde wonde ɗon nde, mbele kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum. Ɗum kadi so ɓenni, woto jejjire waɗde partager vidéo pour yimɓe heewa mbawa ɗum naftoraade. Jooni noon bannda men, en kaaɗat ɗo tan haa sahaa goɗɗo, yimɓe ngara, yimɓe jokkiran banndiraaɓe ɓe. On mbiyaama to ngonɗon, eno ngonirɗon, yo moƴƴere Allah won e mon. La Tamba Jere. Tekkere ɓelere nde rondake gacce, ñiiri mbelde e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa mayde. Mamma en liɓaka, bamma en liɓaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaka.